e tigi bandiraɓe musidɓe tedduɓe min calmini on itti ala eɗen tawe ɗo e Daakaa mo Madina Gounass e eɗen kuccodirɗo e ceerno Amadou Tidiani Anne Daakaa ngijiloñ ko ngijiloñ e so tawi en mbi Madina Gounass en mbi ngijiloñ eɗen gandi ko galle goto ma mbiyen ko wonki gooti Allah e tenkede gonɗen ko ɗo e Daakaa mo Madina Gounass e baɗi fof so mbi ceerno Amadou Tidiani Anne ko ngijiloñ eɗen fof eɗen nana golle makko ɗe waɗata toon ko jowɗaji tedduɗe Amerik machallah yogaɓe enen keɗo tafasiraji makko ko ceerno Mamo Seydi go noon ko fof no omo sinci guure ha keewi ko noonne kadi dental ngal ene laayi ene jooɗi e leyɗele kala dental ngal jooɗi wonno ngal wuurdi ɗon ɗum noon hannde jiɗɗen artude ko e mbaadi dental ngal holno wuurdi toon to dowlaji jeltuɗe Amerik kono ma en gaare makko kanko seeɗa kadi ko haalani ko downi woni kanko hay so tawi haalde hoore muɗum weeɗani kono ceerno Cheikh Moussa Kamat ko ganguel o wi kala ko haala e taarih ko neɗɗo haali hoore mum ko ɓuri joni ɗum noon ceerno min calmini min mbiya on wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ko adi fof min mbiya julɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yaɓoɓe haya o ngoɗo e heɗotoɓe radioji ɓe kala moni kala e mabɓe ɗo woni ene woniri min calmina ɗum calminaji l'islam keeriɗi min juuro ɗum min ñaago ɗum duwaw min neldo on duwaw ononne kadi min calmina on calminaɗi kadi keeriɗi e nder keeridi calminaɓe julɓe ɓe min ñagano on Allah moƴƴere golle ɗe gonɗen e dow mum ɗe yo Allah nawru yeeso yo Allah junnu balɗe moƴƴina battaren yo Allah ɓeydi en ɓeydan en kadi doole dokke ɗo rokki en ɗe sikki ala oɗo ngal ɗo namdal ngal kalɗa ko namdal ngal poɗɗen wawde etade jabade e muɗum ko etade tan nde wonno mo kalɗa oɗo puɗɗoyɗa ɗo walla ɓe puɗɗiɗa haalde ɓe ceerno men ceerno Mouhammad Siyaji Dine radiallahu taala anhu ɓurɗo andirede ceerno Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu e ceerno men ceerno Aliou ceerno Yerba radiallahu taala anhu no mbiɗa ni ko gonga ko wonki gooti ɗum ko badgol Allah ngol Allah waɗi gila e azal dalilu muɗum nde ɓe gowodiri ɓe gondi nde ɓe fof yo Allah yaafa konngol ngol ɓe keɓani duuɓi kelli fuya kamɓe ɗiɗi fof nde ɓe gandodiri ɓe gondi nde ɓe ɗiɗi fof ɓe keɓani duuɓi kelli fuya ɓe ceertani so wona moni kala e mabɓe jomum noddi ɗum faati ɗum to Allah subhanahu wa taala ɗum woni ko serdiɓe andi noon ɓen ceertani kadi ɓesgu mabɓe ha joni ceertani ha joni ɓesgu ne wondi joni noon so en duttanima e hoore lamdal ngal ceerno men ceerno Mouhammad Saïd radiallahu taala an ko joomi yiyande lugginde kadi yiyande makko ne woɗɗi no feewi nde o waɗata sunna dental ngal nde o waɗata ngorondi dental ngal woodi no o yiɗiri woodi no o anniyori ni woodi kadi no o waɗiri o yinno ko julɓe fof yo gon gotum tubnade e konngol Allah subhanahu wa ta'ala e nulaɗum sallallahu alaihi wasallam wi onon jiyaɓe Allah fof gone maccuɓe Allah kadi gone yiɗodirɓe sabbu Allah maccuɓe Allah yiɗodirɓe sibbe Allah wonduɓe sabbu Allah ɓe pawi noon e noddandu ndu Allah noddunoɗo wenno ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum notano ɗe Allah notano ɗe nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam noddowo goɗɗo noddowo e nder nduɗo noddandu kadi so noddi notono ɗewmo e sharɗi noon tawa o noddi on koko ina wurtina ɓerɗe mon wurtinta ɓernde julɗo ko zicru wurtinde ɓernde julɗo ko janngude qur'ana e dewal Allah ala bi dicrillahi tatma innul qulub ceerno Saïdou o wi ɓaadi ko noon o ummoto jibinato o eggato honnoto o ummoto janggannoto o ara e ndeɗolade tuula heela ga wuuro Madina ngo o honno ngo omo andi so woni ɗon kala ko yiɗi gollade e diine ine on e wawi gasandemo kono noon ɓuranimo ko eko hollato nder birnidi ndi ko yaltude wuuro ngo fodde kilométre uji 9 walla 10 o wiya lulde wiyetede Daakaa nde yonde waɗoy toon yimɓe ne ndendotoon e ndewde Allah ɗum noon o haaɗani ɗon o wi ɗum ko gollal keeringal e nder golle makko o jogui gongal o wi aduna o no windori ni no yaadiri ni kala wotuɓe ɗo goni ɗo julɓe goni hen nokku foof ɗo woni ma o yamir neɗɗo makko yaha toon jooɗano toon dental ngal tawa ina golla golle makko e no waɗiri ngorodi makko ni so en ƴetti yeru hade men yaade dowlaji denduɗi jiyaɗo Allah goto ne wiye ceerno Cheikh Kane ceerno Cheikh Almudel ne jeeya to Dabiya o wonno ko nokku ne wiye Faraysé o meeɗi yaade laawol gotol o hajjoyi o hawroyi ceerno men ceerno Saji Dine to Makkatal Mukarrama e laabi mum cakkitiɗi ɓe calmodiri ceerno ne andi jinnaɓe makko ne andi almudagal makko o habdodiri e ceerno wimo gummiɗa koto Faraysé o wi aha ceerno wimo kori oɗon birde kam suba hay kikiɗe
o wi ceerno minen kay namdete ko yeti amin juula boom wona amin bidde kay ko juulu ngu kay woni goƴa men ceerno wimo ha o wi l'islam o yettaki toon taw saabu minen ha joni sagata wonɓe toon ɓe ngala haaju e diine ɓe ngala haaju e sunna saka noon wiide ɓe jogo haaju e diine e wirdu ceerno wi ɗo mbiɗa diine o ala ɗon ɗo joni diine o naati toon somi yettitima ga leydi men Sénégal mami nel toon nelaɗam o neli toon ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour Ba radiallahu taala anhu woni sababu nde ceerno Mansour ari yetti to Faransi e ga sanga ceerno Mansour tawi no leydi ndi wonirno ni no yimɓe gonirno ni e gan sanga ni ceerno waɗi nelaɗo nden sa téléphone aji sa noddi ko poste noddete neɗɗo ara jaabo on sa galleji ɗi koyemen ngala téléphone aji saka portable uji ceerno wi ceerno Mouhamed Saïdou nelaɗo makko mo nelno yo jaabo téléphone o wi ko tawmi ga ko ceerno Saïdou min mi wawana min Mouhamadoul Mansour mi wawana ko ma gara an ceerno ceerno Saïdou wimo haal mi yamirima ya haal sa haali kala nanɗo ma jab sa noddi kala jiyaɗo Allah jaɗaɗo ma noto ceerno Mouhamadoul Mansour waɗi nden yamirore ɗum waɗi farayse no wano foof e jiiɓade Europe foof no wano e jiiɓade nde o ari nde kam ceerno Mouhamadoul Mansour kala ɗo wiyata no juuletaki watti ko waɗede jamaji e jumaji hay usine aji ɗiɓe liggotonoɗi ɓe mbatti wadde hen jumaji e nder jamaji nokkuji baɗeteɗi Daakaa joni to farayse to nokku biyeteɗo Mantoula Joly o koye on sababu waɗa ceerno Mouhamadoul Saïdou haɗani ɗon o yamiri guure keddiɗe ɗe leyɗele Afrique e leyɗele Europe e leyɗele Amérique fofof de yo yimɓeɓe jahtoon e yamirore makko noddoya l'islam tawa kadi ko l'islam jaaduɗo jerwaɗo e sunna dental ngal jerwaɗo e ha joni golle dental ngal o waɗi noon Gabon o waɗi noon Côte d'Ivoire o waɗi noon leyɗele kewɗe gartane sifa keeriɗo o waɗi noon to leydi wiyetede Amérique ko ceerno men Cheikh Ahmad Tidiane ceerno radiallahu taala anhu ari toon e arde Cheikh Abdoulaye ceerno rahmatullahi taala alayhi omo ardi ceerno men ceerno Boun Oumar e wondiɓe makko foof ɓe gari toon ko hijitade ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi 1987 nden ceerno Cheikh Ahmad Tidiane ceerno adi arde toon nden o adi arde toon o yiili e leydi ndi o tawi leydi ndi gan sanga ine ngakka ine mankira daragol to banggue diine aɓe mankira daragol to banggue sunna o tawi ɗum ɗo ko ma waɗane heblo o felliti yiilade état ji ɗi kala ɗo tawi almudo mantiniɗo o fooɗum kanko ceerno wooda ko duwani ɗum wooda ko yami ɗum yo liggo o fawa e jomum kadi 98 eyyi wona hay 98 ko 2008 ko 2008 2009 wona hay 98 ko 2008 2009 mbaɗon notifié min tan o Daakaa yawti Mantoula Joly o joni naati mo Amérique o eyyi joni Daakaa mo Amérique o waɗa o fuɗɗa ko 2008 Daakaa mo Amérique o ceerno ari Amérique ko 2007 o rutti hitande rewde hen o neli ceerno men ceerno Boun Oumar ceerno radiallahu taala anhu 2008 ceerno Boun Oumar ari waɗi Daakaa garwanijo to Columbus Ohio 2009 ceerno Jalal Cheikh Abdoulaye Jabbar gummi ga min o yamirimi ummo France min kawroya toon e nden hitande 2009 Daakaa ɗimmo nde waɗande min gondi balɗe 45 kamɓe ɓe seeɗa min jiilo e leydi he min garti ha Washington ɓe mbaynori ɗon ina heddi e darade korka balɗe tati ko ɗon woni ɗo jamirami min yomiru to New York galle Cheikh Tidiane o ne waɗatno tafsir baɗatno tafsir o ko ceerno men ceerno Mamoudou Deme hitande nde arani nde ceerno men ceerno Habibou Ceerno Tidiane Fass lumtimamo ɗon ko adi ɗum ko ceerno Ibrahima Cheikh li waɗatno ɗum yo Allah yumo yaafo joni noon ɓe mbi ɓaadi ko noon alay saago nokku o moƴƴi ko ɓiɗɗo dental ngal jogono dental ngal ɗen golle ceerno yamirimi min yomi yami jogoyo ɗen golle kala haaju mo goppu joguinomi yo moppu yomi yamoya tafsir o Alassane Niang ne tawa ko e jaatigueɓe galle Cheikh Tidiane Dia minen gardi hiccanke ummi New York joni noon ko noon woori saɗa nana tafsiraji amen ɗi neldowo audio ji ɗi Alassane Niang o ko o woni jeyaɗo Allah e moƴƴi mbattone makko haqqille no feewi ko katante ko jaatigue galle he ni woni Daakaa o fuɗɗama waɗede ceerno Tidiane yamiriɓe noon woto kaaɗe e golle Daakaa kala wotuɓe ɗo goni askitintoɓe e dental ngal ƴeewe ɗo ndenduɗon e koye mon ƴeewe ɗo gonduɗon oɗon juula ɗon oɗon jangga ɗon oɗon birda ɗon tawa kadi so seeremɓe mon gari walla moƴƴuɓe l'islam so gari ɗoɓe mbawi ummorade foof tawa oɗon daña ɗo jippinɗon ɓe oɗon daña ɗo konduɗon ɓe woni kala wotuɓe ɗo goni ɓe ƴetta appartement wawɓe appartement ɓe mbawa ɓe ƴetta salle walla ɓe mbawa ɓe ƴetta suuɗo ɓe goni hen ha Allah waɗi woni nokkuji jumaji dañama ko wayno Memphis juma dañama New York ɗo galle Cheikh Tidiane dañama tawa ko coggu kamɓe ɓeɗo ndendini haalisade maɓe coodi galle
o ne waɗi premier étage et deuxième étage ne waɗi salle ɗo juulete ko ɗon tafsir o watte ɗum ko dental ngal jeyi ɗum nokkuji noon ko wayno Atlanta en ko wayno Philadelphia en ko wayno ha joni Memphis en nokkuji goɗɗi keeriɗi ne goodi ha Colorado en Denver en Washington en eɗen jogui toon nokkuji ha keewi taw ko dental ngal ɓiɓɓe dental ngal goni hen ceerno yamiri kala ko ina golle yo golle taw koye sayru dental ngal taw kadi koye sifa dental ngal serani noon hitande foof omo nela ɗiɗo walla tato yo ƴewtoyo sakkiti rawane tan Daakaa ɓinnuɗo o ceerno Bourmar ceerno arnoon e arde ceerno Ahmad Bayil ɓe gardi e ceerno Adama Sy meɗen goto ɓe goni e yiilade nde ceerno ari fof ma yiilo nokku o e ko nandi hen ɓe gona e yurnitade golle ɗe ɗum ɗo so wonko tindini ko ceerno Mouhamadou Saïdou fuɗɗino walla o joguino anniya walla ko miijino wadde ko ceerno men Ahmad Tidiane ceerno haɓɓuɓini on yorto o reftini ɗen golle laawol kala ko ceerno Mouhamadou Saïdou miijino e haqqille muɗum en jetti Allah en jettini ceerno Ahmad Tidiane Allah hokkimo wadde on anniya o golli o darni ɗum yiya dari ɗum woni ko jiiɗen e dow muɗum ceerno men Ahmad Lo heddi noon enen sukaɓeɓe enen almuɓeɓe eɗen basiye koye men so neɗɗo suusi wasiyede wonɓe e leyɗele Amérique ɗe wonɓe e leyɗele Europe ɗe wonɓe e leyɗele Afrique ɓe seere men ɓe mbaɗani en gorondi e ndew diine men ɓe mbaɗani en gorondi to golle men ceerno Ahmad Tidiane ceerno ne heewi wiide en yo en ndewa Allah jokken en ɗam golloɗen golle ɗe ina wonana en maslaha no dañirɗen gurdam men ndewɗam laawol ɗe gueɗe tati woni ko jamiraɗen ha joni ɗen woni golle ɗeɗo ayi Allah subhanahu wa ta'ala nde o tagi jiyaɓe Allah ɓe Allah ne wawno rokkude moni kala arsigi mum ɗo leeliɗo tawa o ummaki kono Allah wi en ko famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi gummen jeehe e dow balabe leydi ndi arsigaji ɗi Allah arsiginte o te ko toon tawron ñamon ɗum waɗi eɗen jetta Allah inniraɗo mum sallallahu alaihi wasallam eɗen jettana seere men ɓe Allah ɓe mbaɗi gorondi ɓe kolli en laawol ɓe gudditani en laawol joni ceerno ceerno Hadji Aliou Khalifa ceerno Yarbal ne haala o wi neɗɗo kam dañɗo sens wonde almudo o fofti saabu mo jogui ceerno mum haysi tampude saabu no ceerno ma wayi eno waɗi eno wi an ko hen tan ndewata a natti jogade hankkadin tampere wiide ma miijoɗa walla ma ɓulnoɗa walla no mbayata walla no mbaɗata walla mo baddata ɓaadi a yi ceerno ma a dañi ñamtinorgal ɗum noon ko Qur'ana wi en noon laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhira yimɓe ɓe mbiyama yo ndewa Allah ɓe ganda no Allah rewite Allah wi mi addani on Muhammad sallallahu alaihi wasallam on ne andimi ñamtine Muhammad o wi man yudi rasula faqad Allah kala e mon ñemtindo annabi o sallallahu alaihi wasallam o rewi Allah wadde woto tampoy wiide aɗa hiñoya aɗa wittoya yiiloyaade to Allah woni an kay ƴeew Muhammad sa yiiti Muhammad a yiiti Allah wa anta babullahi an Muhammad sallallahu alaihi wasallam an woni damal fewde Allah ayyumri in atahu min ghayrika la yadkhulu kala goɗɗo jiɗɗo yettade Allah so rewani ema an Muhammad o wawa yettade ɗum de woni gollal ngal seydi Diallo machallah eyyi tigui a jarama oɗo ndewmi tigel e ngolɗo tongol andimi holno Daakaa Amerik ardi holno Daakaa France ardi ɗum ɗo ko yettere Allah kono kadi en ciftina bandiraɓe ha hande gonɗen ko ɗo e Daakaa mo Madina Gounass mo ganduɗa fuɗɗi ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi ɗiɗi e ceerno e oɗo saaha miɗen jiiɗi gartana min ceeɗa seeɗa e oɗo Daakaa kono kadi e khalifa meɗen gonɗo hande hono ceerno Baba Tidiane Ba ɓe ñagoɓe jinoɗo mo moƴƴina battane makko ay mbiya dañɗo ceerno fof dañi wonen kala ɓe gandi en dañi alhamdulillah heddiɓe enen kene almuɓe holno poɗɗen wondirde e ceerno meɗen oɗo saaha alhamdulillahi rabbil alamin a haali gonga en ganda mo dañani ceerno kono enen kam en ganda sen goni almuɓe kono en gandi kam en dañi ceerno machallah dalilu mum ko hanki wonmo kaldannomi mbimi ay ceerno mo dañɗen o Allah rokkiri en gueɗal ko haade makko wonde ceerno o jaɓ wonde almudo nde wonno wonde ceerno ina wona tawa o wona almudo nden ko ceernagal beɓgal wonata way kono wiide ne wona président de la république taw meeɗani jogade hay fonction goto e ministére uji aɗa andi joguiɗo ministére président de la république o meeɗani rewde hay e poste goto ministre so rokkama président de la république ne waɗa ganumma ceerno kadi jaaɗo biɗo ne wona ceerno meeɗani rewde e marhala almudagal o tampat
ndeke noon ceerno Hamati Diali ceerno onon madinaɓe oɗon mbawi settade ka haala o dawanno guese o arta o tawa ceerno Moussa Saïd radiallahu taala no jooɗi e caali galle ki ɗo hakkude caali ɗo omo jogui comci makko ɗi o dawrannoɗi omo daadi hawo tiiɗi o wirtoɓe o wasa yaɓɓude yimɓeɓe e juude ɓe salmindeɓe o weddoɓe junggo weeɓe assalamu aleykum o faya nder galle ceerno Mouhamadou Saïd rewnamo guite darama ha o yettoyo wiya to mbiɗen ɓerde mo alhamdulillahi rabbil alamin o wiya jiyaɓe Allah joɗidiɓe e makko ɓe sinno oɗon ganduno ko Allah waɗi e oɗo gummiɗo guese joni joni hewɓe so tawi o naati galle ma gummo toon paye makko talminamo kono noon omo rumti ɗum o ɗurni ɗum e gan sanga o suuɓi ko wonde almudo e gurdam ceerno Mouhamadou Saïd hay goto meeɗani yiide o feeñi hay goto meeɗani yiide o haali hay goto meeɗani yiide o golli sababude wonde ko ɓi ceerno ina andano so ceerno yiyaka caggal julde balɗe kanko woni khalifa kono o feññitani ɗum o feeñirani ɗum o heddi ko wonde almudo o woni haadimu ha Allah rokkimo ko ƴeew ko ɓuuri hen yodde e hawnade ko ñande ceerno Mouhamadou Saïd yalti aduna o totta khalifagal ha ñalawma hande o kala ko ceerno gollanno o ustani hen ko foti no ceebdi giyal o ɓeydani ko foti no ceebdi giyal o wi ko ceerno gollanno ko ina yoni gasdata ko ceerno waɗanno ko ne timmi hato jinani e ɓeydede so en jii Daakaa o so tawi enen fof e famɗude duuɓi so en kawrino seeɗa e Daakaa mo ceerno Saïd wanno a tawi Daakaaji batteɗi hannde ɗi oɗo édition 2026 a tawat hay sinno ko foti ceebde giyal ustani hen non seulement ustani kadi hay hunde o ɓeydani hen ɗum woni almudagal o dañi wonde almudo ha ñalawma hannde o heddi koye wonde almudo ha ñalawma hannde o so omo duwo o duwatto ko yo Allah hokku en anniya ceerno men e meɗen o duwatto kono miñi ko o ñemtirtamo no ceerno Bouna Oumar yo Allah hokku en anniyaji mabɓe e meɗen hokka en kadi wonde almuɓe kanko noon woni sababu ɗum ɗo meeɗi wiide ceerno Mouhamadou Saïd ko joom dokke ha keewi ina jeeya e dokke ɗe Allah rokkimo rokkudemo oɗo ceerno Hamati Diani ceerno saabu so won wiyannoɓe ne lunɗo ceerno Mouhamadou Saïd radiallahu taala Allah hokkimo ceerno Hamati Diani ceerno hay koto lundaki ɗum so won wiyannoɓe ne billanno ceerno Mouhamadou Saïd e fuɗfuɗi muɗum guila e Fouta ha e nokkuji goɗɗi Allah waɗani ceerno Hamati Diani ceerno radiallahu taala hay goto willani ɗum hay goto riwani ɗum so wona kala wotuɓe ɗo goni ina poɗodira e hebdemo ina poɗodira e arde makko ɗum waɗi noon kankone ha joni omo golli sunna ba makko gollanno so en ƴeewi ɗo joni ceerno Jalaluddini ko ɓiyiko ko koolaɗo makko ne jogui banggue mo henna e golle e dawi ɗe waɗata ceerno men ceerno Bouna Oumar ceerno ko miñiko ko khalifa makko ko jaadiɗo makko ko jungo ñaama makko no joguiɗo banggue ɗo henna e golle ɗe ceerno Bachir ceerno ko noon ceerno eɓe heddiɓe fof noon wadde kala kadi ko bam makko waɗanno e ko wonduno eɓe wonduno kanko ceerno o riwani o willani kala nde jiiɗa omo jooɗi sa teskima hanki a tawat ɗe babiraɓe men gonduno e bam makko ɓe so wona hen caliɗo omo fooɗi ɗum kanko ceerno Tidiane omo wondi omo eko nandi hen ɗum waɗi noon Daakaa sen garti ha e Daakaa wiyama Daakaa ko lulde addani Daakaa wadde fayida koko rendi ɗo e jiyaɓe Allah ko rendi ɗo e zicruji ko rendi ɗo e ko jangte ko foof o wi haaju men hen tan ko bam makko wino ko woni fayida o ko foof so rendinama baraji ɗi yo waɗi hadiya fewde e nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jokkoroɗen Cheikh Tidiane rewde Allah subhanahu wa ta'ala yo ɗum ɗo won sababu gartam ɗam ko arabe mbiyata aidu ko gartam gartojam e golle ɗe wona sababu cellal ɓalli men wona sababu kisal men wona sababu ɓamtare men wona sababu yurmede Allah rufa e dey leyɗele meɗen e dendagal leyɗele julɓe ko woni gollal Daakaa enen fof eɗen kumpiti gollal Daakaa ko salatu ala nabi julde nde wotere allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim gotol ina nannet aljanna ceerno Mouhamadou Saïd wi ɓaadi gotol ngol nannet aljanna hitande foof ndenden ga so en ndendi ga moni kala e meɗen so famɗi ko mbaɗɗa e nder balɗe sappo mbatten ɗo ɗe yawat ñalawma foof sappo e ɗiɗi ujunere lawol gotol sallallahu alaihi wasallam wi man salla alayya marratan sallallahu biha asra lawol gongol ngol o wi ko man qala la ilaha illa Allah bi sidqin wa ikhlasin dakhala al jannah sabi la ilaha illa Allah lawol gotol nata al jannah ceerno Saïd wi ngaren denden ga badden wadifaji ɗi subaka wadifa fof e mbaɗa laabi temedere wadifa ki mbaɗa laabi temedere to sallallahu alaihi wasallam wi lawol gotol a nata al jannah ceerno Saïd wi nula sallallahu alaihi wasallam wi kala emen mo limanagal mum foti timmude sellata timmata hawrata so wona jiɗana bande ko jiɗanɗa hoore ma ko ceerno Saïd wi ngaren ndendoyen toon so en ndendi Allah waɗi gollal ngal goto e heddiɓe mbaɗani o wi min Allah mbiɗa juula e annabi o noddi malaikaji makko o wi ngaren juula e o annabi
malikaji ɗi jaaɓi jantodiri Allah aɓe golla o ewni julɓe noon julɓe ɗo goniri fof o wi onon ya hedde amadou sallu garen juula e makko ceerno Saydou wi garen ga baaɗo hen no am fof e loode so famɗi ko mbaɗɗa hakkude ñalawma e jamma mbaɗa laabi tati laabi ujunnaje tati so famɗi bawɗo o yo waɗa ujunnaje sappo e ɗiɗi mo wawa waɗa ujunnaje jeegom mo wawa naskaɗo bawɗo am ni yo waɗa ujunnaje tati deke noon ɗum ko gollal gartam ɗam fof so woni ko duwanade leñol ngol en jiiga ko pundi woni ga en jiiga ko ɗom ko woni ga wonno ga ko pundi wonno ga ko ɗomta ay kamɓe nde ɓe puɗɗi Daakaa nde hitande ujunnaje e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e ɗiɗi nde kalɗa nde nden ndiyam ala nden huɗo caalejo huɗo ngala nden koye less leɗɗe wonatno nden amin nana mawɓe ne mbiya nokku ne yeeso ne wiye faro ko toon ɓe jahannoɓe ɓe billa ɓe ƴooga ndiyam ɓe gadda ɓe joƴƴina ndiyam ɗam fodde waktuji ha ndiyam ɗam yeeda guil kon gonkon hen kon ko woni hen ko humbat hen e ko huywat hen ko ha yeeda wawe ƴettede yare hande walillahi alhamdu hay ndiyam forage ene heewi kono en jarata joni ko bidon ngaji ay joni on gari on gaddani min carton ngaji ndiyam ɗum woni ko yarte nder Dakaru ko yarte New York ko yarte France ko ɗum woni ko yarte joni e Daakaa wadde ɗum ko dental tan ɗum ɗon ko duwaw jabaɗo yo Allah hokken naftorade Allah noon jarama on jarama machallah bandiraɓe tedduɓe yeeɗiyankoɓe Fijirde TV wonduɓe Gounass TV ko noon kadi Nangue TV onon mbiyen weltare e huttodirde e oɗo Ceerno Tidiane wallahi hamɗa ene jeytori dowlaji dentuɗo seeɗa tan min jiiɗi gartana min ko banggue Daakaji batte toon ndi ko hono oɗo Daakaa waɗirteni so jooɗama ko gollete hen ko ɗum gollete ɗiɗo ɗon tan min jiiɗi gartana min alhamdoulillahi rabbil alamin Daakaji ɗi no mbiyami ni guila 2008 nde o fuɗɗa nde ha ñalawma hanki o septembre ɓennuɗo ɗo woni Daakaa sakki septembre gawɗo watta Daakaa so hirndete ko ñande kikiɗe aljuma minen toon ga ko asede hirndete minen toon ko aljuma so juulama takkusan ko ɗon Daakaa amen udditto min dendata min gudditirta ko wadde takkusan min juula takkusan min mbaɗa wasif min mbaɗa asru Daakaa udditama min gona hen ha altine nde wonno toon ko samedi dimanche nokkuji ɗi ko nokkuji liggeyaji kono noon waktuyel ngel ne raɓɓiɗi balɗe ɗe daɓɓiɗi ko balɗe tati tan nayyi wendo ko altine o on duwete toon kono ko kikiɗe aljuma o fuɗɗete kono golle ɗe kadi yamirore nde ko wotere so arama toon daakiɓe ɓe mbiyete saabu ko enen defanta koye men enen luwanta koye men sal yimɓe ko ɗon goni so wona hen ko wayno khalifaɓe ƴewane nokku hôtel walla appartement ɓe gona heddiɓe foof ko e nder appartement he goni capanɗe 5 e tati dowla e nder dowlaji denduɗi ɗi foof yimɓe mabɓe ne garani ndende Daakaa suwenti ɓe piyat ɓe ndendine haalis joni noon ko salatul fatiha watte toon ko hizbul bahri watte toon ko sayfi watte toon ko alqur'an watte toon ko ɗiɗo zicruji mbatte so tawi wadifa subaka waɗama gasi min barkinoro wadde lefol ceerno men ceerno radiallahu taala min keɗo ɗum so gasi ceernajo o so won jaggoɓe wirdu o kalna yimɓe kalne sarɗiyeji o rokka wirdu so gasi ceerno men garɗo o so ceerno Jalaluddin so ceerno Boudmar so ceerno Abdoul Jabbar so ceerno goɗɗo ɓe dokke konngol o nayi yewtude so won sarifaɓe arde dokke konnguɗi woto mo junnani haala golle gaaɗe no mbayni ko ɗen golle tan mbajita nawa toon so yi ha subaka ɓendogo mo ina duwe o ƴeew so tawi min juuli gueƴe min gayni ceernajo o wajima ha gasni toon hewɓe hen mbay kono am ni qur'aniyankoɓe kewani jamma foof so ina duwe ko goto janggata alqur'ana min guddira gani kala wotuɓe wawɓe alqur'ana mon fof yo addu simin subaka altine o kadi nomin mbaɗata on saaha mon fof ummo adda simin so tawi gasi ceerno yamira duwaw o duwa o waɗe goto fof yo wata fati laabine sa fati laabi sappo e ɗiɗi accitude yimɓe kanko ceerno o duwo ko bammakko duwotono ko walla kanko ceerno o duwa kanko ceerno bono koɓɓe ko jinnaɓe makko duwotono ko ɓe cakkira ɓe gaccita yimɓeɓe ɓe ƴetta autoji ɓe ƴetta avion ngaji mon fof fataɗo wano yimɓe ñaago Allah kadi hawrede mo wuuri ɗo joni min ñaago Allah subhanahu wa taala Daakaa garowo ɗo o min ina woni e anniyam heblude on onon jogiiɓe ayawoji ɗi mbaɗa noon kam duwaw yo Allah newnan min golle dental golleteɗe toon ɗe tawa ko onon gara mbaɗa ɗum couvrir nde wonno ceerno men ceerno mo sawi jangguini en windande mi anda so hewɓe paami kono min mbiɗa jeeya e fuɗɗiɓe famde ko wonno anniya makko hitande nde o fuɗɗata wiide mbiɗa jogori yewtide e julɓeɓe gaddane kam radio mbaɗon hen cassette ñoƴƴon mi haala nangon mbaɗon enregistré e on saaha ɗum ne jogui ko nafata nden hay somi ɗo jiyo nanggue nden min mbiya ko joom yiyande lugginde woɗɗude
to o yiyata to wona ɗo joni ɗo yiyata ko koyninoɗo ko jannoɗo ko ne woɗɗi hande en paami ɗum en gandi hande sa ƴeewi ɗiɗo groupe aji e ɗiɗo kastaji batteɗi hande so o nanggano ɗum nden mi namdori Allah eɗen mbawi ɗum naftorade hande ndeke enenne kadi yonta hande o nangi addi koko gollete hande ko so ceerno Tidiani gollata so ceerno Boudumar gollata so ceerno goɗɗo almudo moɓe neli foof ko nangi gollete e golle diine ko yo nangue mofte moftane leƴƴi goɗɗi garoji saabu ne jogui nafoore walla mbiɗa wadde mbiɗa waɗa erago ɓiɓɓe dental ngal kala hen wotuɓe ɗo goni so wonko Allah luɓoriɓe yoɓe tinno ɓe balla ɗiɗo ayawoji ɗi ganduɗa ɗi ko ɓiɓɓe dental ngal ko yarlitiɓe kadi ñamdaki salaire katojin tan koye gueɗe ɗiɗi rokkede kaɓirɗe e rokkede pasuji mabɓe ɓe jaaha kalaɗo dental ngal ina gollane ɓe gara ɓe jiima hen ɓe pilmana ɗum dental ngal wona gartam ɗam wona kamɓe jeeyi ko dental ngal jeeyi min de ɗum ko haajam ko anniyam mbiɗa ñaagui kala jiyowo ngo ayawo kala jiyowo ɗi ayawoji tinnoɗen batten haqqillaji koye men jettoɗe godani Allah dental ngal no jogui ko ñaame angal jogui ko yare angal jogui ko ɓorne angal jogui ɗo hoɗe moni kala jogui galle muɗum kono golle seeremɓe men ɓe noon yoɓe mbaɗ feere ɗe jencine ɗe pewne ɗe jaajne ɗe mofte pour leƴƴi garoji ɓenne kadi daña ko dañɗen ko ɗum de woni anniyam Seydou Diallo Tigi a jarama ɗo mbatten hen orde jettoɗo fade ceerno Mahamadou Dialal Dine bamo ganduɗa kala to jaydiyanke woni ɗo e nder Madina Gounass kanko won timtorgal mum ko noonne kadi jittirten jaariten ceerno Seydou Diallo mo ganduɗa kañum waɗi darde tinde e fuɗɗade e liggade bandaji ceerno ɗi ko noonne kadi si Abdourahim tan mo ganduɗa kañum waɗi hen golle tiiɗ soko labtide ɗiɗo bandaji haɗi mbawi fawede hande yimɓe ene naftore ko noonne kadi jittirten dangal jaydiyanke gonɗo e nder Madina Gounass ko noonne kadi wonɓe e Daakaa TV e Daakaa Média e banggueji ɗi fof ko ceerno Mama Seydou koko wino yo nanguita ko hande on mission tan woni e jokkuɗo no wini noon kadi en jettimo en jaarimo e oɗo anniya e nde ɗo yiyande kona ɗum ko mi wawa waynade hande o jeehi ziyara to Cheikh Ibn Oumar ceerno onon Amérique naaɓe on ziyara holko waɗi holno waɗi alhamdoulillahi rabbil alamin eyyi Seydou Diallo on ziyara de ko ziyara keeriɗo kadi kawniɗo ina wonno e sunna kamɓe wonɓe Amérique naaɓe fof ɗo poti dolaji denduɗi dental ngal ɓiɓɓe dental ngal ɓe mbiya so Daakaa ina yonta moni foof dental foof ne jogui ko rendinta tergal foof ne jogui ko ittata e hoore muɗum ɓe dokka almami gonɗo e nokku o walla mawɗo dental gonɗo e nokku o ɗum noon rendine foof waɗe enveloppe goto nelde ga so arama ga galleji seeremɓe ɗi nden ko jeeyo jeegomo wonno ɓe tawi kala hitande nde ɓe gari ɓe gaddi hadiyaji itta toon fecca galle ceerno Saydou galle Sidil Hadji Ali galle ceerno Ahmad Baro galle ceerno Abdourahim Talla haɗi goni jeegom so feccanoma aɓe jiiya ɓen so duwima so artama mo wuuri aɓe tinayi koye mabɓe ɓeydade e yaajede ɓe mbi yo ɓeyda yaajne hande o e komin limi komin jahanno ceerno Boudumar radiallahu taala min limi galleji 3jeetati ɗi ganduɗa ɗi hadiyaji garaɗi ɗi koye nder ɗin peccete andi ɗum ko yaajede rawane ko 33 min dañno hikka kadi yaajede waɗi nde wonno ngalu ngargu ngu saɓori min nani hen kadi galleji jeegom goɗɗi ɗum noon itte e yesso ceerno o teddinire ɗum waɗe enveloppe aji waɗe sagataɓe moni foof ɓe mbiye payega ɓe mbiye payeto ɓe mbiye payeto ceerno foof ɗo woni e dental he heɓa gueɗal muɗum ɗum ñaago duwaw leñol ngol daña ɓamtare e yaajede ɗum ɗo woni sababu sirro toon to France Amérique ha toon to Gabon Congo Côte d'Ivoire on calminama miɗen nden oɗon beltono nande ɓeɗo daaɗi doddinaɓe to ni ceerno Sadio en galle wiyatno a haali ɗo haala makko to ɗo dowlaji juɗe Amérique woni ko waɗi hen kam wiyatno Daakaa mo Daakaa ko daani ko sini ha noddinani en ɗo ko kaati ende ko ñaaji jumaɗi caaki assalatu hayru minen noon minen julɓe hulɓe Allah ɓe diral lam gaɗa ɓe juuɗi ɓe gasni ɓe mbaɗa wasifa belɗo o jaaɗuɗo towɗo poɗɗo e leydi o yesso so ɓe juuɗi ɓe gayni ɓe kuccita e ceerno laaɓɗo laɓaɗo galluɗo ko haala ene haara